yamde sappo e jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati Dakar et to Conakry, yamde sappo e jeenayyi silmaji capanɗe tati to Paris, la mort de France. Moussa Oumar Bari. To Guinée caggal jonte tati ko orgal wote référendum yuɓɓina e nder leydi ndi ko hande feccere jamma ngal jofata e nder wertago Guinée e nder ɗum jinganoɓe laamu ngu juɓɓini jewte e pijirluji mawɗi gam heɓude dande wotoɓe ɓe yoga e lulde ɓe kam ina noddi salare e ɗe wote référendum e on saaha to Côte d'Ivoire woteji hooreyako leydi ndi natti woɗɗude saabu ko ñande nogas e joyi lewru sappo ɓuuri fandu e nder ɗum hoorejo leydi ndi jaɓɓima nultodiraɗo kolaɗo kuuɓal fedde gota ko windere ONU e nder leyɗe Afrique hirnague e to Sahel ɓe jewti ko fati e yuɓɓingol woteji ɗi e dow jaam e deƴere ko ɓuuri million ji neɗɗo jalti e nder wertago leydi France gam yuɓɓinde seppoji mabɓe ɗi syndicat ji jeetati mawɗi leydi ndi noddi e nde alkamisare hannde yidde mabɓe ko hollude mettu ɓerde mabɓe faade eɓɓoje faggudiyankoje ɗe ardiɓe laamu leydi ndi kolliti. tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde on calminama bisimilla moon e kabruji ɗi e fuɗɗode majjiya to Guinée ko hande feccere jamma orgal wote référendum ɗe jofata yaaduɓe nde eɓɓore dosgal leydi kesal mbaɗi moɓodire e nder wertago leydi ndi tengti e nder Conakry lamorde ndin leydi dillere hewde waɗi fijirluji walla mbiyen jirwinoji kewɗi nanama e ngal orgal bloc libératoire ko fedde hollude wonde yaadani e nde eɓɓore yuɓɓini yewtere e yeeso jaydiyankoɓe luldiyankoɓe heddiɓe kam noddi ko yo ɓesguli ɗi calo tawtorede e ɗe woote. Mamadou Adama Diallo yewtan min hol ɗum sifori e oɗo saaha e nder leydi Guinée. Nam Moussa Oumar Bari hande ila bimbi sukaɓe e rewɓe tawaɓe e ngal orgal hino e mbaɗateriji bus e minibus hiɓe yaaha e nokkeli ka moɓotira to Conakry ɗono ɗo nimiɗo ka terrain no wiye Bessia e nokkeli go kadi no wiye Dictinteras palais du peuple e lawol e nder kallum boulevard Diallo Teli ɓe noon no fof ɓe noddi yo saria mawɗo on jaɓe e nder fijoje la hiɓe noddi guinenaɓe ɓen yo yahu wotana o saria mawɗo e alata arowo fi e wiye maɓɓe yo leydi ndi yaltu e laamu hakkundewu wona ɗe moɓotire hino diwe laabe kankan wiyen e nder leydi ndi fof e telen to Moussa Oumar Bari faya milimono e fedde makko BL no noddi yo yimɓe yahu woota kono wota ɓe jaɓu o saria mawɗo sabu ko jonneɗo e hoorejo laamu hakkunde o doole o luttaka laamu e hille o foduno o yiway miɗon anndi fedde selludalen Diallo e fedde hoorejo kiɗɗo Alpha Condé kañum hiɓe noddi wota goto yahu wotugol e alata arowo Moussa Oumar Bari sa nani ɗo yimɓe ɓen ino ɗuuɗi ɗo seeɗa meɗen wondi ɗo e wonɓe orgal Moussa Oumar Bari a jarama Mamadou Adama Diallo.